weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to sadela to dara halayɓe to ceedela sakoɓe to sinthiou dañɓe to jaaba liɗuɓe to beeli cowi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddu to cité segna yombol dakar ha to galle ceerno madani tall ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno yaya bato richard tole ko taari ɗum kala kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi mauritanie mohammed cheikh la ghazouani hoorejo gendi ndi tawteɗo e oɗo saaha joni e hijjore mum to leydi arabie saoudite o windi batake hello makko tutera yidde kaya wiide julmo wuri dendagal ɓesgu leydi makko kala to leydi sénégal cuumu kulɓinigo waɗi jamma hanki o to jeere mawde nde wuuro soogi ha joni to leydi sénégal ko aleda hanki o ruma jarribo fuɗɗi e nder leydi he kala to leydi mali capanɗe 4 militaire taw ko Côte d'Ivoire naɓe tuma cikkaɓe kay jeeya koye catala munisma ko kañumen tigui teeɓa to bowallade diwaji ngala Modibo Keita Bamako e oɗo saaha noon hakkillaji kala nangui wonde kay ɓe jinno ko derguidde laamu colonel Assimi Koïta to leydi Burkina Faso aleda hanki o seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen mbaɗi janguji men to base militaire mo Barsago to leydi Togo sukaɓe wonnoɓe e welnere julde mumen ñande aseta ɓennuɗo kañumen jaɓɓi pitol bombo ko famdi kala sukaɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men to leydi Côte d'Ivoire ko era Côte d'Ivoire umminoɗo to wuuro witego Korogo jinnoɗo juurade to bowallade diwaji ngala Félix Foy Boigny e nder Abidjan kañum tigui ronki juurade ha woni caggal kayde goto e ponayal makko ronki yaltude habaruji men to RD Congo tonne ko janguji kulɓiniɗi mbaɗi toon e nder weekend o ko famdi kala yimɓe jeego mo mbasi hen fodde temedere neɗɗo biftama jaadama e oɗo saaha joni bisimilla moni ketki hotondirte joni piren pacciren ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma korel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa korel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e gorel teya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodira gorel teya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓitinade sa yeehi to site gorel teya ma yiitoon kala ko gorel teya safrata sito noon ko www.gorelteya.com sa yiiɗi jokkodirde e ɓen joguiɓe gorel teya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77
musidɓe tedduɓe badden dando faade gurela tayya. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e goo lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e weltare TV kala ene renta ene wiya ona juule mo wuuri yo juul kewɗo oɗon jallo oɗon jafo yo Allah rokku en kadi tawede oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeydi e diini men en ustaki kono noon kadi ha joni ceerno Abou Diaba Sow gorko mo beelela gawdi ene wiya dendagal julɓe to mbawi wonde kala e dendagal almuɓe makko e musidɓaɓe kala to mbawi wonde kala dendagal ummal islam omo wiya ona juule mo wuuri yo juul kewɗo kono noon kadi hono ceerno Mamoudou Waddou to cité Asekna Yembola wondude ceerno Yaya Ba to Richard Tola e ceerno Amadou Daf tawateɗo to Mbouta kamɓe kala eɓe mbiya dendagal ummal islam kala dendagal ɓesguji men kala juule mo wuuri yon juul kewɗo yo Allah rokku en tawede oɗo saaha joni oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeydi e diine men en ustaki ha joni noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen mbiya kadi musidɗo men sehil men hono Amadou Adama Diaga ko gorkoji aɗo to gorko tawateɗo e nder fedde witede Kawral Jabi Diala tawateɗo to Saare Mango e oɗo saaha joni tawateɗo nde leydi Côte d'Ivoire ko jaydiyanke ngana mbaɗo golle paydunde feewi e pulagu eɗen mbiyamo tan yo Allah junnu balle makko moƴƴina batan makko eɗen mbiya kadi yo andu jayni makko nde ne hetta no feewi yotte hen hakkille eɗen batti hen hakkille no feewi habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puddarɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi ndi tawateɗo oɗo saaha joni hijjore mum to leydi Arabie Saoudite o windi ɓatake makko noon e hello makko Twitter yidde wadde noon duwanade e jarnude e félicide e wadde julmo wuuri dendagal ɓesgu leydi Mauritanie kala to ɓe mbawi wonde kala mo wiyaɓe kay ko noon e dendagal julɓe to mbawi wonde kala mo wiya ɗumen juuɗe mo wuuri yon juul kewɗo yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri tawaɗen ɓeydi e diine men ustaki allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen baccalauréat kawguel hikkaguel baɗenguel teskama tigui ko nokku centre uji biteɗo wonde to wilaya Nouakchott banggue hirnangue kañum ɓuuri hewde hebbe ko fati guelɗon kawguel e oɗon premier session noon taw ko e nder leydi he kala saabu kayɓe e nder on banggue ɓe keeɓi tigui woni to banggue wilaya Nouakchott banggue hirnangue ɓe keeɓi ko 17,49% so tawi e nder ɓen noon e nder toon noon wanno toon bakawguel nguel ko ujunnaje 6,990 e jeegomo kañumen mbanno toon kawguel nguel hen ujunere e temedde nayyi capantato e yimɓe ɗiɗo keeɓi baccalauréat mumen tawa ko dès le premier tour rewi hen noon ko wilaya to Nouakchott banggue rewo ɓen keeɓi ko 16,36% rewi hen ko wilaya Nouakchott sud ɓen ko keeɓi ko 12,89% des admis so tawi noon ko wilaya mo Trisémour heeɓi ko 12,2 so tawi noon ko wilaya Dakhletano adi mum ɓen keeɓi ko 9,89% des admis so tawi ko gorgol e nder temedere kala ko 5,01% so tawi ko Brakna ko 3,68% Hoddel Chargui heeɓi ko 3,7% ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Rak ko catala halfinaɓe ko fati ɓiɗgol toɓoji e nder leydi Mauritanie taw ko catal jowitingal e jagorgal kalfinare ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu ɓe kolliri tigui wonde nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi teskama toɓoji e nder région ngaji tati e nder région ngaji nayyi tawateɗi nder leydi hen so tawi koto région mo Hoddel Chargui teskama toon noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego sondage Saleka ɓen ɓe keeɓi 1.2 millimétre so tawi ko Hoddel Harbi noon tawi ko Hoddel Harbi wuuro wiyetego El Mebrouk ɓe keeɓi 1.3 millimétre so tawi ko wuuro wiyetego Tridad ɓe keeɓi 1.3 millimétre El Beyda heeɓi millimétre uji 10 wuuro wiyetego Sandra Beyda heeɓi ko millimétre uji 7 wuuro wiyetego Leksem heeɓi ko 7 millimétre wuuro wiyetego Tewinirata heeɓi ko 7 millimétre Timzene heeɓi ko 5 millimétre wuuro wiyetego Glik Hela Awa heeɓi ko 5 millimétre ko Boni heeɓi ko 5 millimétre so tawi ko région mo Asaba El Kawa heeɓi ko 12 millimétre
Agweynita heɓi ko 7 mm wuro witengo Hamoud heɓi ko 6 mm so tawi ko Guidi maga noon wuro witengo Siya an heɓi ko 31 mm wuro witengo Meslem heɓi ko 25 mm wuro witengo Melge heɓi ko 25 mm Guinjegol heɓi ko 21 mm Cheikha heɓi ko 19 mm Jogoni heɓi ko 16 mm Cheyade heɓi ko 15 mm Baydiane heɓi ko 15 mm so wite Sabrousi heɓi ko 13 mm Ngabou heɓi ko millimétre uji sappo kanko heɓi ko millimétre 5 e hela sukaɓe heɓi ko millimétre uji 3 e hela Hassan heɓi ko millimétre uji 3 ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie o waɗi pumurgal makko julde taske makko alada hanki o koto juma biteɗo juma Ibnu Abbas tawteɗo nder legal Liksara to Nouakchott ko almami juma mawko ka noon hono biteɗo Ahmedou wula Lemrabat wula Habibou Rahman kañum tigui ardi pumiragal ngal ene tawtara toon noon e yama toon hono président du conseil constitutionnel wondude yimɓe gouvernement hewɓe wondude e corps diplomatique taw ko leyɗe julɓe tawteɓe nder Nouakchott nde kanko Mohamed wul Bilali wula Mesouda hono jagode nde o yetti jaɓɓimomo toon tigui to juma toon hono jagol gal kalfinade ko fati jeunesse sport et de relation avec le parlement hono par intérim biteɗo Khattara wula Seybani wondude e l'imam juma mawko kan e wondude wali Nouakchott banggue hirnangue wondude vice président de région de Nouakchott et autorité ji administrative heewi taw ko e nder tawteɓe to commune mo Liksara ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen ko aleda hanki o Kaolack walla yoga e Sénégal naaɓe juuli aleda hanki o to Kaolack noon julde taske nde juulama mbiɗen khalifa général de Medina Baye hono Cheikh Mahi Ibrahima Niass o erima noon e nder julde hen yimɓe dawrugol kala nde ɓe battatanɓe kamɓe kala noon ɓe tinnoto ɓe mbaɗa yeeso mabɓe woni priorité mabɓe wona ko wiyete intérêt leydi ɗi monen mabɓe foof wasa wadde hakkille mum wasa ardinde ko wiyete intérêt mum personnel ardino pumirgal ngal ko imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé o erima noon kanko khalifa général mo Medina Baye o erima yimɓe kala e deeƴe nde yimɓeɓe tinnoto goppa ko wiyete violence woni fitinaji saabu kay fitinaji ala ko nafata so wona bonnude leydi o erima yimɓeɓe kadi nde tinnoto kormo laamu saabu kay hay goto neɗɗo goto ala bawɗo habde laamu o wi kadi yimɓeɓe yo gandu hoorejo leydi foti ko teddinede foti ko hormede hoorejo leydi foti ko teddinede foti ko hormede kadi yimɓeɓe ganda ko Allah joƴƴini ɗum ko wawi joɗade hen foof koko ummoto e ndeɗon jappere yimɓeɓe mbatta hen hakkillaji goppa fitinaji ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar Macky Sall hoorejo gendi Sénégal kañum waɗi pumirgal mum julde taske hanki ko koto juma mawka ka Dakar omo ardi toon noon e yimɓe gouvernement makko hewɓe no fewi o erima noon o siftini Sénégal naɓe kala yo mbattu hakkillaji ganda kay wonde morso coronavirus kay haysino ustinoma hano hannirta ni oɗo saaha joni kadi rafi o ne ƴelliti no fewi nde dande yimɓeɓe foof mbasata yejjidde mbaɗa e hakkillaji men ganda rafi o ne woodi mbawa rentade beele kadi Allah ne ɓeydo dandude ɗumen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jeen ha to Wourossogui cumo kulɓini o waɗi jamma hanki nder jeere mawde nde Wourossogui cumo ngu noon teskama tigui cumo ngu noon fuɗɗi tigui ko vers 22h woni 10h jamma koni koɓe faabu hewɓe nottima hen kono Allah e lewlewni ndu mawnude ɓe donki tigui wawde nadde e nder jeere hen ha tengti hakkude jeere hen hano hannirta ni ene teska kadi e nder jeere he waɗi installation ngaji courant ndewani lawol ɗum ɓeydima kadi sembinde cumuji ɗi ɗum ɓeydima sembunde ɗiɗon cumuji cumo ngu kadi waɗi ko saaha mo yimɓe hewɓe taw ko joom butukaji ko jultoynoɓe hen tawa nder galleji men ɓe hen ko jultoynoɓe tawa kadi ko caggal Wourossogui ngom ko ɗum sawi noon ɗum ɓeydima cumo ngu hulɓinima no fewi sen dokki yeru ko wayno biyeteɗo hono maire Moussa Bocar Thiam on noon e oɗo saaha joni jogui kantinaji kewɗi e nder jeere he hollirama tigui cumo ngu tawima koto Dakar hollirama noon kantinaji makko kewɗi e kantinaji goɗɗi cumi hen ha wonti ndondi eɗen mbiya tan dendagal commerçant ji jeeyaɓe hen ɓe kala nde Allah lumtinta ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ko aleda hanki o ruma jarribo taw ko fate sumgoji sarɗiyeji leydi ndi
ruma jaribo udditi ko balle no gase goɓe jogui noon dendagal mbiriɗi kala moni foof nde haala programme mum wawa tigui bikkade wawa gewade andina yimɓeɓe programme mum beele wawa ƴamde hakkillaji yimɓe oɗo saaha joni ko ñande 32 lewru juillet gonɗen ɗum ko nden tigui waɗata ɗiɗon sungoji ñalawma udditgal ruma jaribo noon hawde tigui ko ñalawma julde taske ɗum saabi noon teskama ñalawma oɗi ɗum tekmi no fewi to banggue dawrugol haɗani noon yimɓe dawrugol hewɓe ardiɓe landaji dawrugol walla coalition ngaji mbaɗi déclaration ji mumen andinde kay wonde oɗo saaha joni ruma jarribo fuɗɗima hano hannirtini sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗena laamu leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti coup d'état on coup d'état noon ko dadiɓe yinnoɓe nder guidde laamu colonel Assimi Koïta e wiide laamu ngu ko ninkoɓe 49 nanggam ɓe nangga noon koto bowallade diwoje ngal Modibo Keïta ɓe tawrama kaɓirɗe kewje no fewi taw ko kaɓirɗe ɓutte woni tigui des armes lourdes koninkoɓe noon koɓe koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire ko alada hanki o ɓe nangga noon ɓe garno koye vol spécial ko nde kabaru o noon yetti dadiɓe force spécial mbawi tigui arde tartade aéroport nde gam tekkinde nden ka e kisala falde nde oɗon ndeɗon falde teskama noon kamɓe militaire uji ɗi kala ɓe 49 militaire ɓe mbaɗama e bus uji ɗiɗi ɓe mbaɗama escorté noon e oɗo saaha joni eɓe tawi nokkuji lesgoji ne jokki hen kamɓe noon hewɓe noon kolleri ko koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire jeeyaɓe e ceetala munisma woni tigui mañcande pe koninkoɓe woni laafaji bulaji tawateɓe nder leydi he ha joni kabaruji men nder leydi Mali keɗoɗen aseɗa jeena lewru morso ko nden tigui leydi Mali julno hoorejo leydi ndi noon hollirama tigui wonde hitande hikka nde o juuloyani to juma o juuli tigui nder to palais présidentiel Koulouba ko toon waɗi pumirgal makko kanko e hoore jagoɗo makko hono Cukkela Kokkala Mayga wondude e hoorejo CNT wondude yimɓe gouvernement hewɓe no fewi ɓe ardi juulu ngu noon ko almami juma tawateɗo to Koulouba teskama noon juulu ngu ɓe mbaɗi tum tigui koto salle ɗo mbiyata salle des banquiers mo palais o ko toon ɓe mbaɗi pumirgal mabɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Burkina Faso paɗena Blaise Compaoré gonnoɗo hoorejo leydi Burkina Faso pollaɗo e laamu guila 2014 e moltino to leydi Côte d'Ivoire guila alkamisa ɓennuɗo noon mo tawetno tigui e nder leydi Burkina Faso to Ouagadougou taw arnomo toon koye bismago hoorejo transition leydi ndi gam yidde wadde batu kay kaldigal e pamodiral no jaam artiri e nder leydi he Blaise Compaoré noon o ummima toon guila kanko Blaise Compaoré noon guila o ummima to Ouagadougou o ummima to Ouagadougou guila aseta ɓennuɗo o fati to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire omo jolde lana diwa ko noon taw ko la air Côte d'Ivoire aranimo mo tawe mo yaade joom suudu makko e ɓiyi ko debbo goto mo arduɗo ɓe paati tigui e to ayre ɓe paati tigui to leydi to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire siftinde on noon Blaise Compaoré arno jappere laamu kay ko 1997 kanko laami leydi ndi ha 2014 ha joni koto leydi Burkina Faso keɗoɗen aleda hanki o seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen to base militaire e nder wuuro witego Barsalogo ko famɗi kala yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi barminama hen Barsalogo noon tawi nder région mo Somantanga ko to hakkude to Somantanga ko hakkude ɓaaƴo rewo leydi ndi hakkude noon woni centre ɓaaƴo leydi funnague leydi ndi hakkude leydi ndi ɓaaƴo rewo leydi ndi Burkina Faso waɗi mayɓe nayo e barmuɓe jeeyata toon ɓe jaadi kadi kamɓe seɓɓitiɓe ɓe jaadi otoji jeegom ɗi hinde pick-up ɓe kepti kadi arme kewɗe no fewi ɓe jaadi hen jangu ngu no waɗi ko sanga 4 du matin woni tigui ko adi salatu seeɗa ko nden jangu ngu waɗi koto Togo paɗen aseta ɓennuɗo ñande julde taske leydi Togo teskama tigui sukaɓe wonnoɓe welnere mumen sukaɓe wonnoɓe welnere mumen to rewo leydi ndi jaɓɓi toon tigui pettola bombo taw ko bombo artisanal fombo noon fetti ko famde kala sukaɓe jeeɗi ɗo mbasi hen pittali men sukaɓe ɗiɗo ɓe mbarmi hen barmande musto no fewi barminte noon tana o waɗi koto wuuro witego Marga ne tawe nder commune mo Tatigu e nder préfecture mo Kepen Diala Sara Kerola hakkude mum e leydi Burkina Faso ene tawe noon 150 kilométre hakkude mum e Lomé lamorgo leydi Togo koto leydi Côte d'Ivoire paɗen aleda hanki o lana ndiwa ko tawi ko air Côte d'Ivoire waɗi tigui rati atterrissage mum ronki juurade ha woni to bawallade diwaje ngal Félix Houphouët-Boigny kanka lana ka noon ko ummino tigui ko ummino tigui lana ka ummino koto Korogo e nder leydi he to Korogo noon to rewo leydi ndi jaga ari tigui haka juuri haka yiiɗi juurade tewi bo walla ko ɗon tigui goto e ponoje he ɗon ko yaltude ha woni ɗum teskama noon saabima gordo kewɗe huli kewɗi no fewi avion ngaji kewɗi ponnode juurade e on waktu to bo walla ladi boje ngal Blaise ngala Félix Houphouët-Boigny ko ɗon tigui mbawi tigui mbiyade yo ɓenno jurtoyo to Accra lamorgo leydi Ghana hollirama noon sakket gal lana ka juurima hunde nde foof refti
ɓamti lawol hay goto mayani hen hay goto gañaki hen Allah wonde moƴƴo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar uddirten kabaruji men koto RD Congo woni République démocratique Congo walla mbiyana Congo Kinshasa to seɓɓeta rewɓajo funnague leydi ndi noon e nder région mo Lituri e nder weekend he teskama janguji musɗi mbaɗi toon e nder guure ɗiɗi ko famɗi kala yimɓe ko ɗila janguji noon teskama tigui ko jeeyaɓe catala bitengal ADF kañumen woni firñitiɓe jeeyaɓe ADF kañumen mbaɗi ɗiɗon janguji waɗi yimɓe jeegom wasɓe hen pittali men ɓe mbawi kadi duppude koɗanɗe kewɗe duppama hen kewɗe bonnama hen ɓe biftima woni ɓe jaadi mbaɗi kidnapping fodde kene qimen ha temedere sagata ɓe jaadi mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah kerti malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on